weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gijilona sadela wodduru ali wuri keɗele dondu madina gunasa jum sadatu a ñama coɗaya kon waktu yoni ha to idida cali bamoya ɓiraɗam e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men subaka hande o dognoɓe otoji e nder leydi sénégal a natani hofgo juuɗe men gam wullitade ceergol taxuji paweteɗi e dow mamma en jaaha toon to juma kettoɗen hen musidɗo meɗen amadela amadou dioɓa to leydi mauritanie lamɓe leyɗele ɗiɗɗe lamɗo leydi mauritanie kame sénégal hanki kuccodiri e ɓesguji leyɗele ɗiɗɗe kala andindeɓe ngolɗo hen bolol ngol hinde pont pewnetegol ko ɓamtare wonande leyɗele ɗiɗɗe kam e afrique e jokkere hakkude leyɗele ɗiɗɗe kala to leydi mali kabruji men ma en ketto hen musidɗo meɗen aguibo oumar abouyela so to leydi guine konakiri ɓe kolliti e cimtol mabɓe e nder duuɓi tati kene wona ujunere en jeeɗiɗo suka debbo duuɓi sappo e jeetati fayi lesa waɗama viol e nder leydi ndi kala to côte d'ivoire sifande nandiral hakkude guine konakiri kame côte d'ivoire ko fate banggue jeeygo kuɓɓam pardon toon to leydi guine to toon to leydi burkina faso moɓodiral hakkude ɓen hoddiɓe ko wayno togo gana côte d'ivoire burkina gam lawƴude keeri mabɓe nangui wat boniɓe yonɓe no fewi kabruji men manawen ha toon to nigéria éthiopie ha faynma toon to souda kame irak musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno djibisi ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kista fibrom dogan sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno djibisi ne safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe ɓe ndiyam ceerno djibisi ko bawɗo listihara so waddima listihara cikkata mataw ko nder ɓerde ma woni ceerno djibisi ne safra rafiji kewɗi rafuji worɓe kewɗi ne jiida cirol ceerno djibisi ne safra worɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko ladde kala ceerno djibisi ne tawi oɗo saaha joni nder leydi sénégal to wuuro wiyetego jum kala jiɗɗo hebdemo to leydi sénégal numéro makko leydi sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko banggue whatsapp jiɗɗa hebdemo ko numéro makko leydi mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno djibisi ne wiye dendagal sénégal naɓe kala to mbawɗon wonde ɗo mbawɗon wonirde kala oɗon mbawi neldede safaruji moon hano hannirta ni e dendagal rafi e haaju mo neɗɗo jogui kala ɓurata ujunnaji ɗiɗi CFA ceerno djibisi ko bawɗo listihara joom istinjab ha timmi jaadindo ɓalwal danwal kala ceerno djibisi so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahliti hoore mum ha bawalla janowo bargal ceerno djibisi ne tawi oɗo saaha joni jillumu nder leydi sénégal omo jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent omo jogui usula e pegge pewnaɗe ha fewi ittoji dabruji e ɓeydoji arsigaji ceerno djibisi base mum ne gollo e nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie te legal bitegal nettek ene tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 ceerno djibisi ko laaɓɗo reedum ala ɗo woni newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari go bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e go kabruji men ɗemgala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv hello mon youtube ko musidɗo men saydou abouba diaynde weltare ɓiɓɓe fulɓe enen elda duwaw dendagal bandiraɓe guijilonnaɓe ha tenti noon e ɓesgu ceerno aliou yero ɓesgu ceerno aliou ceerno yero bal an toon to guijilon ɗum ko caggal jaltugol aduna ceerno fadel an yalti aduna ñalawma hanki o to daka kikiɗe hanki o to dakar diaynde weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare tv kala nelde duwaw dendagal umma islamique dendagal fuutankoɓe kala dendagal lappol palol dande maayo to guijilon rewo e worgo e ko taari ɗum kala ha joni kay mo sénégal keddoɗen gartaten koɗo hen subaka hande go lewru décembre dognoɓe autoji e nder leydi sénégal natani hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi gam holliddeɓe wonande ko fawa e dow mabɓe kone teddi ha ɓurti ko fate banggue car rapide jaga ndiaye kononne kadi kalandoji taxi ji ha e dognoɓe gueɗe kewɗe kala jakartaji kala dartini golle mumen ma en jaaha toon to garage juma ƴewen ko amadela amadou diop ko yewtide e abou so woni gardiɗo garas mo juma bandiraɓe ɗum ɗo wiyete garas mo jum kuccindire abdoul sow kañum woni vice président garas mo jum eɗen gandi kanko woni cukko koosi e ba ɗum noon namdam holko woni mujibo grève mabɓe hannde. salamu aleykum bandiraɓe grève o ko grève général fati koye affaire kayitaji par ce que laamu ngu no koye taxe e dow carte grise ɗi e licence uji ɗi ko yoɓetenen ko payi ko hen no heewi no heewi joni noon yimɓeɓe mbi ko mbawa ɗum yoɓde il faut que laamu ngu usta ha taxe o tello refti hen ko affaire way wara gayndeji ɗi woni auto ji kalanduji ɗi ngala licence ɗi no doga jamma e ñalawma no nawa clineɓe te auto transminati wawde liggade joni ɗum min jiiɗi yo fo iw so ɗum iwi ha paari noon so laamu ngu jaaɓi ala hummo sali so laamu ngu jaaɓani kadi grève o no wawi continde wona jum tan wona Podor tan grève ko sénégal fof rendi grève o so tawi noon ministre o nen haalda e syndicat ji gonɗi Dakar ɗi so famdire mabɓe janggo no wawi gasde janggo so famdire mabɓe noon grève o no continue ha jusqu'au bout eyyi moƴƴere mo joni noon onon so laamu ngu waɗani ɗum ko hol darde moɗon hen holko mbatton e darnamen hen holko mbattan ko auto ɗi daaro mbasa dogde so dogani commune tini hen fof ma laamu ngu tini ɓuuri ɗum par ce que résen mo dañatno hen ma activité makko fof daaro haɗen Dakar yimɓe ko dawaɓe liggoye jamma e ñalawma so tawi hay goto liggaki tan laamu ngu ma yi hen ko muusi komin jii hen fof ma wi hen ko tini ko ɓuuri ɗum ko noon wayi eyyi beele joni grève o ko hande puɗɗoto ɗon ɗum walla kon fuɗɗimi ɗum ko mande kadi gasata grève o ko janggo fuɗɗoto alarba janggo fuɗɗoto so tawi gasi janggo famdirama e ministre o no gasa janggo ala hummo sali so gasani goto ko continue tan hande min pamdire laamu eyyi noon tan wayi onon wonɓe ɗo e garage yumɓe beele mairie hen haalude autorité ji ɗi walla ala onon kam ka ɗon dango ɗo e garage o ala ɗum meɗɗum yettinde haala ka ala minen min kadata koye supérieur min kadata koye président régional de Saint-Louis on ne haaldata koye les syndicats mum ɓe Dakar ko minen fof ligne o ko goto kala ko kewi toon humpata amen kala ko kewi ɗo humpataɓe minen fof ndeni buus so goto amen fof ko sawru fiyandu goɗɗo ɗum ndu umata eyyi ɗum tagi noon minen fof ndeni buus ɗum tawi min mbi hay janggo kala oto fof carsuɗo min kaɓatama min dugta ma mais so tawi kanko ɗo dogata woni kalando mum woni jeeri mum woni waalo mum min mbiyatama haydara kono sa arti a wi garɗa fof ma yoɓ 12000 eyyi ma yoɓ ujunaji ɗiɗi e temedde nayyi saabu goto fof mi tawi kilama mi ƴetta numéro ma somi ƴetti numéro ma yoɓ ujunaji ɗiɗi e temedde nayyi eyyi ko noon wayi erago ma e safaruji ɗi eragam e sofreɓe kala ɗo chauffeur woni so hunde wiyama artigal ko ɗum ɗo te ko sofreɓe jingante kadi ko auto ji ɗi sofreɓe yidde oto haɗɓe yiide yoɓe ƴeew intérêt mabɓe yoɓe daara goto fof darno auto mum daro par ce que wonno jahata ummoɗa gara e wuuro auto ma nawa helede hen walla duppa hen taw ko an pertata yoɓe gandu guerewaji ɗi ko sofreɓe e joom auto ji ɗi mballete hay goto wallaka eyyi moƴƴere mon jalminama juurama metti haɗo wawi hadde subaka hande o finoɓe e nder Dakar ne dawa golleji mumen kala ɓuuren hewde jaari ko koyɗe woni hen kadi darnata ko autoji taw ko personnel beele mbawa nawede satti ha ɓutti noon ya gara o
ɗum ko caggal nde ɓen dognoɓe otoji kofi juuɗe mumen toon to Sédhiou jonde ko mbiyata éducation pour tous ko ha tenti ko fate banggue sukaɓe rewɓe nden jonde waɗi toon nden jonde noon ko hirjinde sukaɓe rewɓe ko fate banggue jangde gam teskede sukaɓe rewɓe ne naata jangde kono soɓe jeehi haaɓe goɗɗoyi tan ko fate banggue entrée 6e walla BFM ko ɗon ɓe kewi hadde rewɓe hen ko ɗon kewi hattude yahata université ko seeɗa ɗum noon ɓe kolliti gandal debbo ma wini ɓuuri yodde e gandal gorko nde tawno debbo so andi ko galle kala andi gorko noon so andi ko kañum tan andi nde tawno debbo ko kañum ɓesnata so andi ma andin ɓesgu mum kono hewani nde gorko andi andini galle mum heewi tan ko andinde woɗɓe ɗum jeeyi sababu nden jonde waɗi toon to Sédhiou ha fanima toon to Fatick kala garten koye caɗele ko fate banggue Miss Sénégal tumnoɗo wonde waɗama viol nder leydi Sénégal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasa ko wona ɗum ko procureur oɗo saaha yaltini ɗereji ɗi kala ƴetti pellital manggal no fewi e ɗin dossier ji joƴina ɗi kala gam tottude ɗum nokku biyeteɗo Sourata Irbama ko wona ɗum ko fate banggue Aminata Badiane gardiɗo wonande ngal ɗon cetal jidduɗo ha memi leyɗi ɗen gueɗe mbaɗama e ko ardi ko kañumne ɗereji mum ɗi joƴƴini tottama commissariat Bara Sankare ɗeɗo gueɗe kala mbawa laɓɓitinede ko wona ɗum ko dental rewɓe gam saliɓe ko fate banggue viol kolliti ma moɓodira ñande 19 nduɗo hen lewru darindu hande ndu gam jippade booli oɗo saaha wullitade gonka mumen to Touba jangguinowo Qur'anil Karim biyete Abdoussamed ganduɗa mo sukaɓe mum almuɓe ɗiɗo mbasno pittali men e yontere mayde nde ha yiiɗi ubboydeɓe taw kadi ganduɗa hollitani ɗum wonande laamu ngu caggal jagga Dumba ɓen sukaɓe noon topsi mum yalti ha laaɓi hollitama mayde nde ko mayde normal wona aɓe piya wona aɓe posna wona haydara goɗɗum kono kadi wasiya tan mo o wasiya toon kala tan jangguinowo sukaɓe walla gonduɗo e sukaɓe walla gonduɗo e goɗɗum kala so tawi mayrama yo yaaha wullito e cuuɗi ɗi foti wullitade heeɓa kayitol laamgol daña yamirore wawde wirode nde tawno sukane wawi yiye neɗɗo ne wawi yaltude aduna taw yaltiɗum aduna ko ñaw daɓowo taw andaka ñawo jokka kadi layde ha booma ko heewi taw andaka ɗum jeeyi sababu so tawi jomum nawama e cuuɗi safara ma ande holko jeeyi sababu yalti e aduna joni koye Sénégal keddoren gartaten koye maire Mermoz Sacré-Cœur woni Barthélémy Dias ñawore makko fonnode wonde ñande 10 novembre dittina ha ñande 2 décembre ñalawma hande o hande noon ɗon ɗo yano ha toon to tribunal kanko e yaadimi makko kala nde o yetti ko nden dossier ji makko fate banggue Ndiaga Diouf wargo ngoɗon ko nden dirtina ha 2 lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɗum ko caggal sumgoji jogorɗi wadde ko fate banggue local e nder leydi Sénégal to Liberté 6 ko étudiant goto kam wiya toon Tep M Diagne kam jagga toon taw jaggimo ko Lumière Grand Yoff ɗum noon ɓe jaggirimo ko huuɗo bon ko yon kono feewi ko hinde dorog kono o jaɓano haalde on mo ligginto oɗo saha mo tawe e juuɗe taweteɓe toon ha joni koto Sénégal keddoɗen jeeyeten ko ha toon to Duɗal jaaɓi hattirde ngala Bambeya Duɗal ngal Aline Dioba caggal yontere yawtude ñande 25 lewru mayduɗo hen hankindu ken wona étudiaji jonɗi no feewi dañino ñamde toon to restaurant taweteɗo toon o caggal noon ɓe dañi toon caɗele mawɗe no feewi haɓe battindi yaade to suudu safara goto e ɓen yalti aduna mbi yimɓe tan yooɓe ƴewto saha koɓe ñamata ko taw winan ko libération en ligne ha joni koye Sénégal keddoɗen konngol Gaston Mbengue jaltinnogol toon to Walfadjiri ñande dimanche kikiɗen nde addino haala mawko no feewi nder leydi Sénégal ɗeɗo hen balɗe kala ko wona ɗum ko hanki kikiɗe o ñaguima yafuya faade Sénégal kala so tawi no ɓe jiiri haala mo kani wonano o haalirno oɗo saaha o ñaguima yafuya kala tana goɗɗo baɗɗo toon to Escade Irbama to ne kadi ko debbo mo ganduɗa dafaɗo haqille e kala saaha moɓe kewiide jinneji ne ŋacca haqille mum ha waɗa gueɗe ganiɗe no feewi kala saaha kadi ne wonda e haqille timmuɗo no feewi ñalawma hanki o wuuli jawɗon e immorɓe mabɓe ɓe konnoɗo caggal noon nde on jinne ŋaccimo seeɗa ko nden hocci siso gam yaɓande sukaɓe makko funeɓe ɗiɗo o wattidi ko yiwde ɓe sisoje kamɓe kala haɓe gonti ƴiƴam no feewi ɓen sukaɓe noon koɓe yarata koye duuɓi 10 tawe to hôpital Fann mo Dakar
kanko debbo noon wiyete ko Daba Koli oɗon saha mo tawi e juuɗe safroɓe oɗon fana ɗum ko caggal hanki hoddiɓe makko ɓe nde jiiɗi jaggudeɓe goto kala ene huuli sisoɓe mbadde kam ɓe nanguimo caggal noon nde police ari wawi nangudemo Sénégal gartaten koye ñaw coronavirus 2020 neɗɗo woni ƴewdaɓe yimɓe tato tawa ne jogui oɗon mboros kamɓe tato kala ko Dakar tene kamɓe tato kala ko cas communautaire koɓe raabaɓe anda ka raddeɓe ɗiɗo keeɓi cellal men yimɓe ɗiɗo ma ballite e fofandu 11 neɗɗo oɗo saaha ene keeɓa safara mum jeheten ko toon to wuuro teddungo woni Madina Gounass to Madina Gounass caggal pangol wonande machine appareil baɗo échographie dañino caɗele mawɗe no fewi kono ɗo saha ko beelema mawɗo gam hebde ɓe machine kesso goɗɗo e sawtol Amadou Sambalo. de santé mo Medina Gounass ene joguino caɗele appareil échographie e ɓesde balɗe kamɓe ardi poste de santé o ɓe joddidi ɓe jewtidi ɓe mbawi yurtade boñ mabɓe ɓe coodi appareil mo 3 millions 500 Jimba Gueye président poste de santé mo Medina Gounass. hande kiguel men hande o ko kikiɗe weltare no fewi ɗo e poste mo santé mo Medina Gounass ko ɓeydade kadi nde tawno poste santé o ina joguino appareil échographie mo laamu ngu addanno en appareil o ɗo hitande fawde seeɗa alors noon appareil o waɗi probléme appareil o boni appareil o boni noon en kaali ɗo poɗɗen haalde en gulliri ɓe poɗɗen gullirade nde tawno appareil o omo jogono nafoore tigui e Medina Gounass tawno yimɓeɓe foof population o foof fayda koɗo maternité men ɗo arano wadde écho tawno ko ɗo écho ɓuuri labde kadi ɗon ɓuuri webde tawno enen écho o ko ujunere fonno yoɓede kono enen mbini ala en jomnata ko yimɓe ujunere yidde wallodirde e yimɓeɓe enen mbaɗi ɗum 1.6 francs ɗum appareil o jomnete neɗɗo foof ɗum yoɓanno pour écho kadi machallah écho o kadi ina labno yimɓe kadi ina gara hen ina mbaɗen écho alors appareil o paani noon min kalli docteur o Isaka Diop donc min mbi enen CDS o nde tawno population waɗi min ga halfini min poste santé o donc enen kadi kalfina ngaalu ngu kono noon enen e docteur o mbaddaren kala waɗere hen ko ma docteur o yanta hen yamira nde wawa gasde noddimi docteur o min mbimo joni ɓay alors écho o paani naaren caisse men o so ina wawa sodde écho guitten coren écho mi woni min kaldi min kawri min noddi trésorier o hono babla si 70 o wari min fof min mbaɗi batu min tawi vraiment ko sodde appareil tan woni hande ko foti wonde haajo men guitten e caisse men he 3 millions 500 coɗen appareil écho donc appareil o ari ha yittim ɗo e Madina Gounass en totti teddugal ceerno Thiamou Bayel ƴetti appareil o tottimo docteur donc ɗum woni ni dental foof weltare docteur Diop gardide poste santé o ene artanen e nafoore appareil échographie hande komin kawruno ɗo rek pour CDS o woni comité santé ɓe coodi appareil o noon hande ko ɓe garno pour taggo appareil o rek juuɗe amen voilà ɗum ɗon hawrindinno men ɗo hande appareil o kay vraiment wallat men no fewi saabu no échographie o aɗa andi debbo cowiɗo kay no foti ko hani ko ɗo e joom jippade no foti wadde échographie famɗi hay so lawol gotol kay so wawi ɓurde ɗum noon so wawi wonde laabi ɗiɗi walla laabi tati ɓuuri yiɗede kono kay famɗi so debbo sowima ɗo e mum jippade kay hani ko jomon waɗa échographie kay te noon somin goni min ngala appareil échographie tawi no ɗesi sattinde golle amen seeɗa ko ɗum ɗon noon CDS o arda Jimba Gueye ɓe daari ha wax dëgg yallah ɓe codani men appareil échographie fi o joni heeɓima e golle ɗe joni mane puɗɗito normalement inchallah dendagal ɓesgu wurgo kala heeɓi hen weltare mawde ha tengde ɓen ɓuuri wawde safrade e on poste de santé mo Medina Gounass komo Souleymane Amadou Sambalo Medina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama Amadou Sambalo to Madina Gounass to ɓundu noon oɗo saha teska toon ko ñaw guite ne heewi toon kala pindo finata ko guite mum ne gojji tene kadi beele muɓɓita guite ko caɗele ma cofna guite ɗe haade cofa nde mbawa susde muɓɓide ɗe mbi yimɓe tan yoɓe ndento salmodirde e memodirde moni kala yo sooɗoto nde tawno ɗeɗon gueɗe so gari yimɓe ndento no moƴƴi moni kala kadi ƴeewa kene wawa laɓɓinde ɗeɗon gueɗe ko fate juuɗe mum haade mum tohñade walla tohnade juuɗe sukkaɓe mum walla ni guite sukkaɓe mum sen gewi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie hoorejo leydi Sénégal hanki jaɓɓama toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Mauritanie to jaɓɓima toon ko nando makko hoorejo leydi Mauritanie caggal ɓe dañi joɗodade gam yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko fate banggue gurdam hakkude leydi Sénégal kame Mauritanie hakkude Mauritanie kame Sénégal ko nden kamɓe ɗiɗo ɓe ƴettiɗon ndiwowa ka hinde militaire gam yaɓande toon to hooso Mauritanie ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal payidingal fewi jaɓɓirama gueloɗi kam e gueɗe kam e gamri e gueɗe kala ko wona ɗum koɓe pawi toon hayre mabɓe adine gam mahde pont payodinɗo mo ene daña gurdam hakkude leyɗele ɗiɗɗe kene ɓuura kadi ɓattitinde
hakkunde laamorde ɗiɗi ɗe kene ɓura kadi ƴellidde hakkunde faggundu leyɗele ɗiɗi ɗe kene ɓura ƴellidde faggundu hakkunde leyɗele Afrique kala nde tawno ma won bolol hakkunde Maghreb ha fayenma Afrique kala newna yangara ngam taccugol e oɗon diwan no fewi goto e mabɓe kala non hocci micro huccindire ɓesguji ɗi kala haali ke ene ɓeyda ke ene deña haqillaji kene ɓeyda gonangala kame cehilagal hakkunde ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi kala to Mauritanie nandiral gongal bangal golle jomen ngaluji hakkunde Sénégal kame Mauritanie nden jonde e gardugol biyeteɗo Mohamed Zeyni El Abidine wulde Cheikh Ahmed ene wondi e biyeteɗo Baydi Agne kamɓe ɗiɗo kala ɓe ciifodiri wonande golle payodinde hakkunde jomen ngaluji hakkunde leydi Sénégal kam e Mauritanie kala joom suudu hoorejo leydi Mauritanie woni Mariama Bento Daha kañumne hanki Nouakchott fawi hayre mum adinde taw ko centre mawɗo no fewi mo inniri centre Zayed taw ganduɗa waɗi finance o e oɗon centre ko Émirats Arabes Unis kene fotto wonde ujunnaji 4 suka ma waw waɗede hen taw ko ɓen sukaɓe joguiɓe caɗele cellal to banggue haqille walla to banggue sifa gonka physique walla to banggue yeɓede walla weddede walla accede kala ma sukaɓe mbaw moftede hen taw ko moftugol payodingol no fewi kono kadi clinique moƴƴo jadoro e jamanu ma waɗe hen to Mauritanie kedana joni gatten koye Croix Rouge la Croix Rouge ɓe kolliti oɗo saaha ɓe keeɓi kamɓene nattude e jangde jangguinde duuɗe towɗe leydi ndi ha tente ko fate banggue jangde duuɗe towɗe ko wayno duuɗe jaabi ha tiri nannude hen hebloji moƴƴi no fewi taw ko jaaduɗe e jamanu hebloji moƴƴinoji gurdam ha tenti ko fate banggue fannu journalisme ko noonne kadi magistrat ko fate banggue gueɗe jaaduɗe e jamanu kene ƴellita kam e cate kewɗe no fewi kene wona capanɗe tato e joyo tawtorama ngam heblo kaldigal balɗe ɗiɗi e nder leydi Mauritanie to Nouadhibou gendarmerie holliti fawi juuɗe mum e ɓen iwɓe toon to Afrique subsaharienne yinnoɓe ɗannade faade toon to Espagne taw kadi koɓe jeegom ɓe jinno ko suuɗade ɗon ɗo kaggulade awo fina tawa mo leydi Mauritanie kamɓe kala mbiyama teɓ oɗo saaha ɓe tottama police ɓoyata maɓe nawte leyɗele maɓɓe sifti noon yontere yawtunde armée leydi Mauritanie hollitino wonande jaggui ken wona ɓen ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol yonɓe no fewi to Nouadhibou Japon ambassadeur muɗum tawtorama ñalawma hanki o fawde hayre ko fate banggue laboratoire to ko mbiyata psychologue ko fate banggue jar muɗum ma won ken wona milliard uji 5 koppreje ugie e tawtorede jagorɗo awo maje kadɗe mo leydi Mauritanie kame ambassadeur mo leydi Japon taw kadi oɗon finance waɗi ɗum ko leydi Japon ngam wadde laboratoire payodinde no fewi ko fati e banggue produit awo maje kadɗe leydi ndi kono ne kadi kala kene yalta hen ngam moƴƴitinde gurdam awo kame awoɓe ha tenti ko fate banggue gonangal kala ke ene yalta e ɗeɗon maje kala konguɗi Mohammed Wuldu Abdel Aziz ɗum noon ko jamma hecci hanki o sanga 21h ha fenma 22h ɗon ɗo rokkono téléphone makko kono ko wona ɗum ko holliti o accata nguɗo laamu so wona tan o haala jikkuji bondi e gonka bonka e golle ɗe ɓe gollata kala ko wona ɗum ko kanko tan nanga ko kanko tan dumba ko kanko tan goɗɗum fawa e dow makko ɗum noon o jaaɓi kono noon ala kala koɓe tawrimo koɓe nanguirimo so wona dawrugol ɗum noon ko konguɗi makko ɗi o yaltini to Mauritanie keddanajo duttoɗen ko toon to Nouadhibou gardiɗo jeune France dañi sifande worɓe jomen ngaluji iwɓe toon to Turquie ko wayno Ahmed Yabroudi joom ngalu no fewi ko fate banggue mahagol koɗale kene wona ujunere kotki ko hinde logement taw kadi ko natirde Nouadhibou ne hen hôtel aji mawɗi no fewi gam ƴellide jeune France ha wona jeune touristique taw ko jaaduɗo e jaman ɗum ko jokkodiral hakkude leydi Turquie kam e leydi Mauritanie kerola leydi Mauritanie hakkude Maroc nokku biyete El Guergarata toni kadi uddama demuɗi mum hanki hay goto ɓennata iwata Mauritanie iwata Maroc ɗum ko caggal nde Maroc holliri ma uddu keeri mum ken wona jonte ɗiɗi gam oɗo saha haɓade kala ken wiye ñaw keso peejo e nder windere nde taw kadi oɗo henna ñaw ko ñaw ɗeɓɗo hamnade no fewi jagorɗo pétrole subaka hande alarba o sifodiri e société allemande
ko fate banggue siggitade kuɓɓam ɗam hinde kene wona a temedere mégawata taw iwata koye hendu ɗum woni ko Mauritanie yiɗi heɓade wadde oyo saaha mo gonɗena temedde jeetato e capanɗe jeeɗiɗo e tato woni ƴewdaɓe ñaw coronavirus kikiɗe hanki o capanɗe joyi tato tawane jogui oɗon ñaw capanɗe jeeɗiɗo e jeetato keeɓi cellal min neɗɗo goto wasi fittadu mum sappo e joyo neɗɗo o saaha ene tampi no fewi koma ballite e fofade to leydi Mali kabruji men ko Aqibou Oumar Abouyela So Abou Oumar Abouyela jaam ñalle maɗa. Jaam ñalle ma Sar Abdoulaye Sar jaam ñalle moon hettiyankoɓe a yaw haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Kabaruji men e nder leydi Mali Bakary Togola ko goto e terɗe jeeyanoɗe e laamu kiɗɗu woni tigui laamu hoorejo Ibrahima Boubacar Keita taw ko gardinoɗo gollorde humanide gueɗe ndema jagganoɗo noon e lewru jolal hitande ujunnaji 2019 caggal kay nde o tumano dirtinde yoga e ngaaluji leydi ndi ko ina qime fodde 10 milliards kalis mbo franc CFA ɗum noon ina hawra 15 million kalis mbo euro caggal kay dumbegol makko e dumbirdu ko ina ɓura duuɓi ɗiɗi Bakary Togola e yimɓe 11 woɓɓe tumanoɓe e mbaadi mbuñaari keɓti tigi wellitare mumen woni tigi liberté maɓɓe hano hanirtani ɗum noon yuɓɓina tigi koye ñawore nde ɓe ñawano e ñalawma heccanki o 29 lewru jolal ndu gonɗen hitande ujunnaji 2021 caggal kay laɓɓinegol maɓɓe on ɗon tumamuye mboɓe tumano tigi to mbaadi mbuñaari ɓe mbawi tigi rokkitede e wellitare maɓɓe. Ha joni kabaruji men e nder leydi Mali dadiɓe leydi France ɓe hinde Barkane eɓe heblo gam iwde to banggue rewledi ndi ɗum noon koto diwan Tombouctou caggal kay dakogol maɓɓe to diwan Tombouctou ko ina tolni e duuɓi 9 gila e lewru yarkuma ɓendudu ndu noon dadiɓe leydi France ɓe hinde Barkane puɗɗino iwde to banggue rewledi ndi gam hettitoyde to banggue ɓaleri e nder leydi ndi woni tigi to wiyete zone 3 frontiére ɗum noon ko keerol hakkude leydi Mali e leydi Niger kam e leydi Burkina Faso ko on ɗo nokku tigi woni to pelle joguitiɓe armeji ɓuuri wawde tigi wadde janguji mumen caggal ɗum noon fotte 200 dadiɗo mo hinde Barkane heddinoɓe to Tombouctou ɓen ɗon noon hollitama wonde ma giw e nder diwan Tombouctou maɓe jaltu toon tigi e on ɗon diwan ko adi gasirde lewru bowte fandu ndu e hitande ujunnaji 2021 ha joni kabaruji men e nder leydi Mali e ñalawma hanki o capanɗe 3 lewru jolal hitande ujunnaji 2021 gardiɗo jagorde leydi ndi Choguel Kokala Maïga o bisminoma délégation fedde witende Fonds unis pour la sauvegarde de l'intégralité du Mali e ɗongo hoorejo nden ɗon fedde biteɗo Cemmoko Goïta ɗum noon koko fate tigi e ɓeydogol ɓooyal laamu hakkude ngu beele tigi laamu ngu ina wawa tigi yettinde ɗen ɗon eɓɓoje ɗeɓe jojno e plan d'action mbo gouvernement leydi ndi holno hollitiri tigi goto e terɗe nden ɗon fedde biteɗo Makan Tunkara ɓe kolliti tigi maɓe gaddu tigi ballal maɓɓe hano hannirta ni gam ɗoftude laamu leydi Mali e yettinde ɗen ɗon eɓɓoje caggal ɗum noon gardiɗo jagor leydi ndi Choguel Kokala Maïga o jarninoma tigi terɗe nden ɗon fedde witende Fichi Mali e balle maɓɓe limtinde ɗeɓe mbaɗata tigi fewde e hooreɓe laamu hakkude leydi ndi ɗum noon e sawtowol musidɗo mon Aqibou Oumar Abouyel musidɗo meɗen Aqibou Oumar Abouyel toon to leydi Mali sen jeewi to leydi Mali koto Guinée e nder duuɓi 3 ko windita limore ujunere e jeeɗiɗo taw ganduɗa ko jamburu waɗaɓe viol e nder leydi ndi hakkude duuɓi 18 faynma less koni hen sifori ɓe kolliti hitande ujunaje 18 ko temedere
e sappo e jeegom woni waɗaɓe ɗum so tawi ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ko temedde tato e capanɗe jeenayo e tato mbaɗa ko fate banggue viol so tawi ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko temedde tato e capanɗe jeegom e jeetato so tawi noon ko jonte gadiɗe e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ko temedere e capanɗe tato mbaɗa ko fate banggue viol ñalawma hanki onon jaggama ɗiɗo ɓen tumanoɓe ne janno e cukalel dewel jarowel e jarnogel e duuɓi tati ton to laaɓe ɗon en Mamadou Saliou Diallo ne wondi e Alpha Ba caggal nde mbaɗi golle mabɓe cofɗi ɓe dutti ɓe guitti fittandu maggel oɗo saha aɓe tawe e juuɗe dadiɓe Côte d'Ivoire hakkude mum Côte d'Ivoire hakkude muɗum e Guinée Conakry dañi sifande hanki hakkude DG ji ɗiɗi ɗi kala nden sifande ko hakkude Sidibé Numori ene wonde DG mo Bangali Mati mo leydi Guinée sifande ko fate banggue sappo e goho mégawatt taw ganduɗa ko fate banggue kuɓɓam sodde kuɓɓam e nder leydi Côte d'Ivoire duuɓi tati hitande ujunaje ɗiɗi nogas e goho hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e tati woni nden sifande wonde ko hakkude Libéria kam e Côte d'Ivoire sifande wonde ko hakkude Sierra Leone kam e Côte d'Ivoire ɗeɗo sifande kala ngari ko sodde kuɓɓam siftinde noon ko wayno Burkina Faso nonne kadi Mali Guinée Conakry ha faynma Sierra Leone kam e Libéria kala kewi sodode kuɓɓam e nder leyɗele mumen ko toon to leydi Côte d'Ivoire sen giwi to Côte d'Ivoire to Burkina Faso moɓodiral ko wayno Côte d'Ivoire Ghana Togo kamɓe ɓe moɓodiri gam yidde lawƴude keeri mabɓe kala ɗin keerol noon ɓe kolliti wonande bila ɓe kolliti capanɗe tato joguitiɗo armé mo hinde pelle ceɓɓitiɗe ɓe guitti pittali mumen temedde tato tumaɗo wiyama te basuji joyya bonnama matériel uji kewɗi tettama e wiide jagorɗo tambiɗo nden kamo leydi Burkina Faso woni Maxime Kone to Nigéria ko bateau yuwi toon ñalawma hanki o bateau yiwi koye état mo Kano on bateau noon e wiide biteɗo Saminu Abdoulaye kene wona yimɓe nogas e jeenayo mbasi hen pittali men taw ɓuuri hen hewde ko sukaɓe hakkude duuɓi jeetati duuɓi sappo e joyyi taw ɓe jahanno ko jamma madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam to wuuro wiyetengo Bagwa ko toon ɓe jahanno yimoyde kono kadi ɓen mayɓe ɓe kala ɓurɓe hen hewde ko almuɓe Qur'ana janggoɓe e duɗal biyetengal Badou ne tawe e nder état mo Kano nan heddi yimɓe sappo e tato ene jiile cuwa taw yiitede to Nigéria tambiɓe nden ka haɓade ko fate banggue ñaw coronavirus ko wayno NCDC ɓe kolliti wonande ɓe binditi yimɓe tato e nder leydi mabɓe taw koye ñaw biteɗo Omicron tektaɗo oɗo saaha mo gonɗen toon to Afrique du Sud fuɗɗima feeñde e nder leydi Nigéria to Éthiopie hoore jagode leydi woni Abiy Ahmed Erima rebel mo tiggere ha tente sukaɓe ne mbawata joƴƴinde armé gara natta e armé leydi ndi haade ƴiƴam men rufde caggal teskede ndeɗo hen yontere ɓe mbasi combattant ji kewɗi o Erima wonande jinnaɓe ɓen taweteɓe toon to région mo tiggere nde mbawata noddude sukaɓe men beele jaam ene arta e nder leydi ndi kala ko wona ɗum ko kanko on Abiy Ahmed hoore jagode leydi ndi hitande ujunaje ɗe sappo e jeenayyi kam wonno ƴettunoɗo prix Nobel de la paix e nder windere nde kala to Soudan seppoji ne jokki ha joni ɗum ko kikiɗe hanki o toon to Khartoum police hutorima sembe no fewi ko fate banggue lacrymogène gulɗo jaw sara galle lamorgo ɗo yiddeɓe ha hande ko wideɓe yiddeɓe ko oɗo saaha ko fate banggue laamu ngu nde artata e juuɗe civil en paaɗen ko toon to Irak sumgoji sarɗiyankoɓe bannuɗi guila octobre jencude ndi yalti hanki ha laaɓi imam biyeteɗo Mouhtada Sadeur imam Sid Mouhtada Sadeur kam ari yeeso sarɗiyankoɓe kala so ndendi joɗorɗe ko temedde tati e nogas e jeenayyi wo dañi hen capanɗe jeeɗiɗi e tati joɗorde toon to Irak musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandene kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr keɓti malaki jaam yo jaam Allah hiranena